Faamugol nden ɗon toɓɓere wonde zikru on ko noone tati. Zikru on ka miijo, annditugol Allah, mawnina fii makko, ko wi'etee ta'zimu jabarutillahi tabaraka wa taala fil fikri wa dhihn. Ka miijo ma, ka haqqil ma ga, tawa Allah no mawni e maaɗa. Ko ɗum woni wa yatafakkaruna on ka lannditorde aaya on, qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim, o wi wa yatafakkaruna, hiɓe miijito. Yani ɓee ɗon rewirde Allah on ɗum. Ana, anndoy mo waɗde ɗum. Est-ce que jogagol micro o, wi'a no wowlande yimɓe ɓen no waɗde ɗum on? Est-ce que ɗum ko e laawi moƴƴuɓe aranɓe ɓen ɗum jeyaa? Eɗo waawi wiide o wi, khawfan min arriya, sabu hulugol maɓɓe ko wiyetee ko yiingo. Khawfan min arriya. Si dewal yehi haa nde jooni ngal yehi, ngal woni bettorgal yimɓe e wiigol, a waɗen fii no mettira ɓe. Haray wonaa, ngal wonaali dewal. Wano menen ɓe waajotooɓe, kala wiiɗo mi yaade mi waajo mettinana ɓe ɓernde. Homɓe? Sa yaari anni ɓe yaade mi mettinana ɓe ɓernde, a alaa baraaji, sabu a heɓataa ikhlas. Fii Allah o yaltay ka ɓernde, si goɗɗo yotto ko metti ka. Waawataa yaadude fii Allah on e miɗo waɗirde fii no mettira yimɓe ɓe. Ko ɗum waɗi ka Islam, ko ɓuri bonande waajotooɗo ka Islam ko ruduud. Waajotooɓe ko ruduud. Kaari wowla, kaari waɗa raddu, kaari wowla, kala waɗi raddu. Ikhlas, ɗum yunafi ar-ruduud, yunafi al-ikhlas. Riiway ko wiyetee ko laɓɓinangol Allah, sabu on tigi aray no yiɗi tappugol mo o faalaa tappude, on annda o tappii mo. Yalti fii Allah naatay ɗon. Faalaaɗo yo anndo waɗi, faalaaɗo yo kaari anndu mi waɗii mo, maa mi wowlii mo, fii Allah on haray alaa ka ɓernde ɗo ɗo watta. No jeyaa non e sharti ɓurɗo mawnude on e shartiiji ko dewe waneede baraaji ko hayliɗugol. Ko o zikruuji ko Allah jantortee kon si iwi e janngugol Qur'aana, sabu afdalu zikri ko tilaawatul Qur'aani ɗum. Ko o ko wiyetee patron jantagol innde Allah ko fontugol Qur'aana jannga. Istigfaaru, ko an anndi si ɗa faalaa yaafaneede bakkaatu. Tasbih, ɓe dallinori aaya on. Kala mo ɗaɓɓaari karamoko ko jannatul Qur'aana. Hettuɗo moƴƴa de. No gasa on wi'a min duuɓi an ɗin toori. Sahaabaaɓe ɓe duuɓi 80, woɓɓe silmuno naati ka diina, ɓe mari 80 ans, ɓe hunji Qur'aana si ɓe maayi. On yaari ka réseaux sociaux ji ɗo, yummiraajo chinois jo, fuɗɗorɗo hunjagol Qur'aana, mo mari 40 ans. Hannde mo mari duuɓi 90, nde duuɓi 50 hunjike Alqur'aana. Yummiraajo chinois jo. Man jadda wajada. Kala tinnaniiɗo huunde o heɓay. So on tigi wii ko ɓay haray duuɓi ɗin to e jooni mi waawataa janngude, ɗum ko karam, hinde wiyee kadi Kitaab Al-Mubin. Ɗum ɗo fof ko asma min asma'il Qur'an. Inɗe jeyaaɗe inɗe Qur'an. Jannde, min kadi haaju an alaa yi'ugol ma hannde. Ma anndi, wa kadhalika al-yawma tunsa on, maana aaya on na wi'ugol wonde Allah yejjitay fii on tigi. Ko Allah alaa tan fii ɓannugol on tigi ka annditaade. O ngeli, wa man a'rada an dhikri, kala ɗurniiɗo ndee ɗoo deftere am, fa inna lahu, no wonani mo ma'ishatan danka. Ko anndi ton ngurndan mo janngataa Qur'aana no faaɗi. O wonay criminel, yooruɗo ɓernde, mo waɗetaake acca, mo feggetaake e mum muñño, tooñoowo kadi kansa. Allah wi, "Wal kafiruna humu zalimun." Onon musiɓɓe julɓe wuuruɓe e leyɗe heeferaaɓe, ka tawata Islaamu neeɓaari ko naati e majje, ndaaree no ɓe yooriri ɓernde. Ndaaree wano ɓe bisageeɓe ɓe alaa Islaam, balanto ɓe inta ɓe ka. Ndaaree ɓe, ndaaree Angole, wonan ɓe yangiiɓe Angola, Angole. On yiyay ɗiɗo no nanngondiri mo, ɓe ƴetta finkaari, ɓe ara ɓe addi rafa. Ɓe police no ara, ara ɓe maayi, ɓe warori woɓɓe. Keeferaaku na sama kala. Mo sikkitike tana keeferaaku, yo geru o yaha o yurno ka leyɗe heeferaaɓe no ɓe wuuriri, o annda Islaam ko kamɓe. Goɗɗo wii min, o wii ko waɗi gila ɗo haa o maaya, o fijirta Islaam, ko ñande o hewtuno e leydi kawtarri meɗen ɗo, ndi wonɗaa en ɗo, o yi'i yummiraawo, yaafoɗon, akramakumullah. Hada min babi tazkir. Wona awa saku ma hoynde ma ɗuma mi faandi, ko anndintingol tun, findintingol en. O yi'i yummiraawo mo duuɓi 60 e goɗɗum no darii no bawla. No woñii no bawla. O wii ko ɗo o anndi Islaam jaka ko neema. Han? O wii jaka o fijirta Islaam hannde kadi. Min yaltiduno kadi daawa awa e suka simmuɗo. Tawi o ñiiɓaari moƴƴa, men yaari foore ga, men yahuno ka foore ga e hoɗo. Ɓay men hewti, ɓe wi yo men yahu. Hoɗo ngon ɗon, fulɓe ko seeɗa woni ɗon, maninka seeɗa. Ɓen no hawti waɗi ka juula. Ɓeya fof ko wiyetee ɓen ɓaleeɓe ɓen ka diina, wonaa ɓaleeɓe ka ɓanndu, ɓay enen kadi koye ɓale ka. Ka koye Aarabu. Ko ɓaleeɓe ka finde, bi maana ɓaleeɓe ka fii Allah, ɓe wiiraa ɓale, ko sabu ɓawlugol diina maɓɓe kan. Ɓay men ari men hiwrike sootike mo mawɗo maninkaajo. Men ari men hiwrike mawɗo pullo on, ɓe wi men yo ka mawɗo saare o wernuɓe ɓe. Men ari men tawi mawɗo Yette Jallo jon no waali e ɓoggi. No fawindiri koyɗe ɗe. Ɗi 20 litres no udditaa, hino heewi tew, nde beere wiyeteende Mampama, nde daneere, ɓanji. Ko rakkoorwol mawɗo woni yarde, ko rakkoorwol waɗaa. Peepuru ndun kadi fayande no huɓɓinaa ɗa, inna e chicha. Ɗon kadi ko pooɗugol, si o waɗana, si o faalaama ko ɓe ɓantu mo seeɗa, ɓe ñeɗa, si o yarii haa, o pooɗa kadi peepuru ndun, curki ɗi yaltira kala ka wundere woni. On tuma ngo suka silmuɗo kesun o wi, "Cheikh Abdallah, I'm surprised." Je suis étonné. O wi, "Mi ndaari hakkunde ɓee ɗoo mawɓe tato. Ka yawnoɗen hiwragol ɓeya, bappiraaɓe mon ɓe, ɗa mawɗo pullo. Mi yii annoora yeeso mawɗo on, o yii non ɓe lunnoo mo hakke ko mi weltii ka." Ɗum le ko non woni, o lunnino mawɗo pullo. Mawɗo julɗo oya kadi maninkaajo mo lunnino mo, kono oɗa mawɗo tawi ɓadataako, ɓay diina alaa. Si diina alaa, ko jiifa. Yetten Allah, mawɓe ɓe hokki en ɓe. Yetten Allah de, tawde koye julɓe ɓe julɓe, faljiten ko wonaa faljeede kon, kono hara en yawaaki mawɓe ɓe. Ɗum ɗo ɓuri e moƴƴaade. Surtout aranɓe ɓen. Sabu al fadlu lil mutaqaddimi walaw ahsana al muqtadi. Ɓural ngal ko attiiɓe ɓen jeyi, hay si sakkitiiɓe ɓen ɓuri moƴƴinde. No gasa ɓuren ɓe faamu e pinal. Hay ganndal, woto nanan hay gooto wi'oowo ganndal hari alaa ka men. Ɗum ko hanan, ko mana mana. Ko anngal anndugol Fuuta. Hari ka men, ko wonno alaa ka men ko aalaaji. Aalaaji gollitirɗi fii ngurndan ngal. Kono ganndal alaa Fuuta. Ka Ceerno Samba Mombeya wonno, Ceerno Saare mo Dali, Ceerno Isaaka Doŋole, Ceerno Samba Ɓuriya en. Ɗon ko diidere majjere non, ka ko diidere ganndal. Fuuta ko diidere ganndal, Ceerno. Wi'ugol ngol en yetti Allah ari Fuuta jannga. Ko hannde non Fuuta majji. Ko hannde yewton Fuuta. On yi'ay koye Fuuta mokobaaɓe 60 no fotta ɗo. Ɓe ñalla ɗo, ɓe wowla jami haa hewta ka juule. Nano ɓe na salligiiɗo woyo julnoy. Tawa alaa yiɗi. Ɓe na salligiiɗo woyo julnoy. Ko honɗum ɓe yetti en ɗon? Ko on julnuɗo petoni salligiiɗo. Ka ko heddi kon hay gooto salligaaki. Salligiiɗo woyo julnoy. Holli kanko tun salligi imam. Hari ɗum alaa ka men. Ma yummiraawo piyoowo ceede, ko hannde ɗum yi'aa ka meɗen. Ma winndoowo kataba, gera yimɓe, lampo ɓiɓɓe yimɓe, feetina yimɓe, senda yimɓe e jawle, ɗum ko hannde anndaa ka meɗen. Ndaaru defte mawɓe men ɓen, a annday hiɓe darinoo fii yo ɗum accu. Ɓay non ko kamɓe wonnoo ka mimbar, kamɓe wonnoo ka laamu, hiɗen felliti si ɓe haɗirii deftere nden accaaka, ɓe haɗiray paatawol ngol. Ka. Min Ceerno Samba mo mbiyata maaka, wota ndurndo hona, wota ndawru wara, roni nayi sumugol. Wata ñaamu ko jiibi, ko hirsante, korteeji e koyɗi e ndurnanagol. Ka ɓen fewjata, goɗɗo waɗay ndureyaagal e mbileyaagal. Ko ɓen le wonno fewjooɓe. Idan ɗi bonkiiji wonɗi ka men hannde, gañaneendi e guyaani, ɓe mawɓe men ɗo fof no maanditi. Ɓaawo ɗo, a yiyay no yummiraawo gooto mo kolce 600 naƴƴe. Hari no woodi ka. Ko honɗum wasinɗini Fuuta Jaloo haa rekiluɗen han ka wonɗen ɗo, tawi jooni fof no arde paako Konaakiri ɗo. A yiya ɗo mokobaa dari ɗo no yenna laamu Sonka wiya leydi no satti, hara kanko sattinani hoore makko ngurndan makko ɗam. Bantara moƴƴay ka maɓɓe, kute moƴƴay ka maɓɓe, parawol ngol maaro moƴƴay e mum. O jooɗo ɗo hoore manankun on fof ko t-shirt gootu walla termuusu gooto ƴeewuɗa. E wangagol wiya saare no satti. Ko ɗum waɗi ndaare saare fof woni démarcheur. Jooni noon ko hulɓini, ɓay démarcheur ko yeeyooɓe ko jeyaa, leyɗe yeeyaama, anndi leyɗe lannay jooni, en wattay yeeyindirde. Ko ɗum sukii kadi. Puisque jooni leyɗe, mi sikki ɗum ɗo lanni jooni fayda, woɗɗike ko yeeyetee leydi koy. Sinaa jooni ɗi goɗɗum saare men yeeyidi on e galle mon ɗe. Ma men yeeyi suudu ma mbiɗa dari. Ñande goo tawa e hakkunde ɗo ngalaa ka leydi yeeye. Goɗɗo wiɗa wo piiji tati yalta e Conakry ɗo. Min ɗi gootum kum mi hoolaaki yaay. Wo motel ɗi ɗi. Parce que ɗon anndi motel ɗi cuuɗi zina, kono saare sukkiri wo ɓe eggay galle. Ko sera tun ɓe yiɗi. O wiɗira mo ɗum ndure e mbile, ɗum no yiɗi sera. Min ɗum kadi mi salaaki. O wi'i tammu ɗum wo démarcheur min ɗum ɗon. Jam ɓen ɗon ko sutti kaalisi ko ɓe iwata ɗo. Ñande ɓe ronki, ñande leyɗe acci heɓaade ko yeeye wo ko yimɓe ɓe ɓe yeeyata. Donc ta goɗɗo no jooɗi ɗo fus o jokka. Mo tooña ɗo kodduri. Tooña ɗo kodduri, tooña marɓe, tooña lamɓe. Ala ko puynan ɗan. He, duwaaji tati ustaz. Kala arɗo tawi o wi'i yo duwano mo ɗi wota on duwo ɗi jaabotaako. Yo Allah follo. Allah ta en maayu. Allah yo puyɗo hetto. Ɗi tati taw duwo jaabotaako. Allah, yo Allah follo, jaabotaako. Allah ta en maayu, jaabotaako. Allah yo puyɗo hetto, ɗum jaabotaako. Allah yeebataa yangi gollooɓe ɓen, o waɗana ɗum puyɓe ɓen. Haray no gasa on faami yewtere nden, ko yewtuɗen ɗo kon ko wasiyeeji. Ka wonnoɗen yewde ɗa naane fii ka konngol haylilugol, fii o laa ilaaha illallahu, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, kala wi'uɗo laa ilaaha illallahu, wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, laabi 100 bimbi. Allah reenay mo e nder ñallal ngal, bone hewtataa mo, sinaa kon ko kodduri on attinno kon. Ɗum kadi wontanay mo moƴƴere fi dunya wal akhirah. Mo wowliri la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, laabi 100. Jemma walla kiikiiɗe, Allah reenay mo e nder jemma o. Faami? O yii ko hawni, ndaare tun, aduna mo bee ko yangantooɗo goɗɗo. Hay boobo wulli, yam daƴini ɓaawo hewti ka tundaaje. Ɓe o haani ɓe fanki ka. Wallahi hanki en Oustaz Imam Baba Galle ɓeya, imam meɗen New York, ɓe waɗana men yewtere ɗagbini. Mi noddi noon ɓinngu am min yo aro tawe muhadara, miɗo mari boobo mo hitaande e lewru, Ceerno Mouhammad Samba. Min yo ɓe addu mo. Nden makko ƴetti mo ari, ɓay ɓe gayni fof ɓe jonni la micro maɗu taali, mi juuli tun e Nelaaɗo, boobo hawti dari. Baaba, baaba, baaba. Ko ɗon o sonki ɗon, ɗon fof no nande kon sonkude ɗon. Ko saanga mi wallinno micro ngo fanki. Ɗum kadi ko fankugol wiya yo naɓe ka ben makko. Ko ɓaawo hewti la so fanki. Ko Allah waɗi ɗon ko ɗum tiiɗi. Ko ɗum waɗi si moƴƴere yaltaari ɗon, ko muusi kon ko ɗon haani. Ɓiɗɗo goɗɗo si fuuyi, walla aaden ma si fuuyi, ha, walla mawɗo ma si kellaani, ko yurmi kon, ko aanini kon, ko ɗon haani. Ɗum yo Allah dandu en. E ka banngal o haylilugol kalimatu la ilaha illallahu, ka tentingol wonde ɗum ko kooho jantorɗum Allah, en yii hadiis o. Annabi sallallahu alaihi wasallam, ɓe yewta fii Annabi Muusa ko wadduno e Allah tabaraka wa taala. Annabi Muusa wi Allah, "Jonnan ko mi jantore. Jonnan ko mi jantore." Allah wi, "Aksir min qawli la ilaha illallah." Ɗuɗɗi la ilaha illallah e Muusa. Annabi Muusa yehi jantore ɗum Allah haa neeɓi. Kono ɗum na wowlugol, hara taskortaa ko woni wowlude ko, walla huurataa ko ɗum tindini ko. Ɓe njela. O artoyi kanko Annabi Muusa, o wi Allah, "Jonnan goɗɗum ngo." Allah wi Muusa, "Alaa ɓuri ɗum." Ko raɓɓiɗi kon, ɓay o artoyi tammum kanko Annabi Muusa, Allah wi Muusa, "Gila wi'unoɗaa lan yo mi jonne konngol ngol, jantoɗaa lan, ɓattoɗaa lan, si no wooduno ko ɓuri la ilaha illallah, ko ɗum mi jonnayno ma, sabu ko a ɓurnaaɗo ka an. Maanaa miɗo ɓurnu ma e hoore aalamu zamaanu ma. Ko ɗum mi jonnayno ma." Annabi Muusa wi, "Joomiraaɗo yoni, iktafaytu, mi yondinorii ɗum." Ɓaawo fokkiti Allah wi Muusa, "Si la ilaha illallah ƴettaama, waɗaama ala kiffa." Kiffa ko beɗo balance. Aduna e ko woni e hoore aduna fof ƴettaama, waɗaama e beɗo balance. Allah wi Muusa, "La ilaha illallah jiccay." Bi maana ko ɗon peesirta. Kala ko woni aduna ko, kala ko annduɗon no ka aduna ɗo, ƴettaama, waɗaama e beɗo balance. La ilaha illallah o ƴettaama, waɗaama e beɗo balance. Allah wi Muusa ko la ilaha illallah o jiccay ɗon. Hara ilaha illallah. Si en waawi ɓeyden ɗon, wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu, wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wota julɗo atto ma e ɗum. Wota julɗo jaasinire sabu ɗum. Wota julɗo hoolo e mo ɓurin ma sabu hebbingol ɗum. Hebbi hakkunde ma e Allah. Habbitoɗaa jonni ndin ka Allah tabaraka wa taala, diina ko Allah tan woni yoɓoowo. Haray, falillahi alhamdu, suumaye no arde. Mi ƴettana en toɓɓe ɗiɗo e fii suumayee on, mi wasiyoo en, mi daroo. Ko e sabbordu suumayee wonɗen. Ndu, ko wi'i ndu sabbordu ka Pular, firte sabbordu. Sabbordu ko sabboraandu e Pular goo. Sabbordu ko sapporaandu e Pular goo. Bi maana no wi'ee sapporaandu, sappordu. Sabboraandu, sabbordu. Bi maana ko e ndu ɗoo sabbiɗen suumayee. Si ndu ɗoo iwi, haray eɗen habbii wondugo on. Ndu wonaa suumayee. Ko yette jallooɓe ndeeni mun taƴi woo, si ndu ɗoo maayii ko suumayee, teddungal. Wondugo alaa de. Si ndu ɗoo maayii, awa, wo gabi. Wota on habbo wondugo de, ko suumayee, ko kayru. Jooni non ko ɗum wi'i ndu ɗoo sabbordu, hindu sabbora suumayee. No woodi ko e nder ndu ɗoo. Mi anndintina en ɗum toɓɓe seeɗaaje. Aranun ɗum ko e weltor suumayee on woni arde kon. Ɗon anndi kala wonɗo ma addande moƴƴere, hay si ko bani Aadama, o tawdu ma e ŋermugol, e ŋurmitugol. Hay so o hewtinii ma neema on, o hewtinirte no weltora ka complet moƴƴo. Iwa Koya, Conakry, soodana ɓeyngu ma complet moƴƴo. Ara tawa mo jooɗi. Koto Mamadou o, o ko dugula. Ɓe, turki Allah sendan e ɓe. Riminaati ka ɓe kolora. Yaltida e on complet mo 1 million e goɗɗum. Tawa eɗa yenneede, eɗa ŋermeede, eɗa huɗeede. Si ko woɓɓe goo wuri huɓɓo, a bon ko yore a jooɗɗa, awa faɗi ka. Aywa. Ma ɗum ena, awa, na mi woni dugula, ka woni dugula. Caka ko ni wawɗa, awa ko fii ma mi woni yangaade, seede mum heno ɗo. Haray woni neema e dow jaasineede ka. Wela hannde kadi. Pullo ko tawi si ñiiri hoyre defaama, dimo walday. Suumayee on ittataa balɗe, warataa goɗɗo, balwurin ɓeyday cellal. Suumayee ɓeyday cellal, sabu hadiis on hay so sellaaka diraaya, kono noon riwaaya on no anndaa, suumu tasihhu. Japonais. O ari o yiidi, o kanko patron Yokohama on, ɓay o jindi annal no fof e ɓaar lekki, o ariri Misra, o yiidi on Ahmad Rida, ko noon mi yiiri ka windi ɗon innde docteur jo on, égyptien jo, julɗo, on wii mo, bon, ɗi kaydiiji ma ɗi mi yiɗo e produit ji, ordonnance ji ma ko ñawndorɗaa kon, si tawii no nawnaare no e maa ko wiyetee nawnaare, haray no sabu fii yo nde iwu on a gollitirii fof. Ko ɗum woni haray a memiino sababuuji ɗi fof. An ɓay o naati mo Islam, oya hoori biid. Hawrondiri ayyaamul biid, o hoori ɗe. Ñawndilan, ko korka ñawndilan, o windoyi deftere, o windi deftere, o windi Fast and Be Healthy, maanaa sum tasih. Hooru sella. Ko e nde deftere ɗo, miɗo jogii nde, nde windi e anglais, deftere tosokere, mi ƴetti wurin, o maayino kanko neɗɗo on, depuis wano duuɓi 10 ni no yaara. Donc, haray si tawi korka no arde, en yaafante bakkatuuji men ɗin ka suumayee, yaafane ɗin kala ko wiyetee junuubu mo marɗe. Ko wonaa haqqe goɗɗo. Ñaamuɗo noon leykun goɗɗo, suumayee ittantaa mo ɗum de. Dogiduɗo e ɓeyngu goɗɗo, jooɗodoyi e debbo goɗɗo, ittantaa mo ɗum de. Ñaamuɗo jawdi goɗɗo, korka ittantaa mo ɗum de. Jooɗinooɗo ño'i goɗɗo, korka ittantaa mo ɗum de. Ɗum a yiida e mo bonnuɗaa. Iza kana al haqqu min haqqil adami, la budda an yataraja'a. Si tawi ko haqqe bani Adama ɓe, ɓe tintida, bonnuɗo on toro yaafuye, bonnaaɗo on, walla joganaaɗo on yaafo, walla o ƴanta o hetta. Ko jawdi goɗɗo jogiɗaa, ko bee nattaani jonnitaa. Walla ɗaɓɓaa laawi no ɗi hewtiroya, si tawi on alaa yiidude. Wano jonnugol ronooɓe, kullu haa'ulaa'i utaqaa'ullaahi, ko rinɗinaaɓe Alla gaa e yiite. Ko ɗum woni, iza kanat awwalu laylatin min, wakkiloɗen kadi naafe. Sabu hadis Imam Muslim on, man e nder suumayee on, wakkiloɗen haa waɗen tanfiz baramij iftar sa'imin. Heɓen o programme ɗo fii huntingol hooruɓe ɓen. Wano wi'irtenoo non ka meɗen ɓaawo ɗo sunna katiiji ɗin, nellitiren sunna kati. Jooni non ɓay ka ca'e ga wonɗen, wakkiloɗen kala yaajuɓe feere, yo waawu resansugol hay si ko miskinɓe 10, walla 30, walla 50, walla 100, ittiri mone ma on, haldida e ɓee ɗon, dorike on argol hunto ka han suumayee ma on. Walla fotten nokkel kaari, ɓe ƴetti charge huntaari men ndi. Ko ɓuri newaade ko ka juulirde. Yo heɓo patron ɓe e meɗen, wi'oɓe juulirde kaarire, on ɗon secteur ɗo walla on kaare ɗon, mi ƴetti charge julɓe ɓen ɗon ka suumaye, hara yo jama on kippu fii hun e nis, hiraande e sullaari. E patron ɓe lagine ɗo. Mi ƴetti min on huntaari ndin. Prépara defooɓe, sooda ñaameteeji, ɓannita, tawa ko yo defe tun. E so ɗum waɗi, tawi ko maapinta en ko hiraande e sullaari. Haray annde ɗuytike ka ɗuytaaki. A ittanii miskinɓe heewɓe annde. Menen meɗen jogii o programme ɗon, ka duɗal meɗen Oogirde Malal. Inchallah, mi implique e ustaas en e programme on ɗo, ɓe tawde. Ceerno Mamma Jang en ɗo, e sonna mo Adama en, ɓen fof ko e ngal duɗal wonno. Eɗen jogii on programme jooni, hitaande bee men organisé huntaari e juulidaaji ɗiɗi ka secteur, ka quartier ɗo, Tobolo on, e kaaki wondi kon. E men organisa kadi, e honno men yaha e Carrefour, hein? Men yahano Keita e juulidaaji e Carrefour ji, men sappo. Ɗo anndi ɗum ko ñemmba ɗum e ɓee musiɓɓe meɗen Sénégal ɗo. Sénégal, so a nanngi laawol e suumaye, futuro yeeyota maako. A dogirta haa nduppa fii hewtitoygol ka ma, fii a heɓata ko huntora e hoore laawol. Tawde laawol ɗum. Ko ɗum waɗi ndin leydi, kandi ɓuri en ɗon sadaka, ko ɗon ndi ɓuri en fof. Min kala Guinéenjo wiiɗo dartoɗo e Sénégal, mi jokkata ma hay si ko Colonel Mamadi Doumbouya. Si Colonel Mamadi Doumbouya wiiɗa ko oustaz mum ɓeya. Mi lammini on kala julɗo wonɗo laƴi. Kono noon ko en hewto Sénégal, min e jokki toon laamu, faalaaka. Ɓurɗo ma sadaka a waawataa hewtaade. Ɓurɗo ma dokkal e moƴƴude a waawataa hewtaade. Handi tagge. Ɓurɗo ma ɓeyngu, hiɗa ɓurtoo. Suka wi gore mum, wo mi jom ɓoy hunjiiɗo feccere Qur'an, o wi ɓurete mbar. Billahi. Wo ko on to hunji, wo ko e juuɗe sonnaajo no ɗo. Oya ko waɗi ko yawgol mbeela han tawi hunjinɓe ɓeyngoya ɓen, ɓen ɗon jombaaka, o jombi ɗon ɗon. Ka o jombuno ɓen ɗon o addi, o wi mbari mi ɓuri ma ɓeyngu yeyni pellet, ɓay ko ɓeyngu ma hunjini ɓeyngu am. Andi o ɓuri ka, hiɗa ɓura gore ma ɓeyngu, ɓura mo otowa, ɓura mo suudu, ɓura mo concol. Kono a ɓurataa mo ko wiyetee kon moƴƴere ka Allah si o ɓurii ma sadaka. Inna Allaha yajzil mutasaddiqina. Allah yoɓay waɗooɓe sadaka ɓe. Sénégal acciino en. Ko e maɓɓe ɗo ko piiɗen ɗum, hiɗen wallindirde e musiɓɓe men buy wonɓe ka yaasi. Mi accira on numéro on kala faalaaɗo participude e programme on. Ka Carrefour ji men woni yaade men wulna kafe, men defa mboyri, kamɓe ɓe ngayi ɗon noon ka pont on wona golleede ɗon. Men sappo nano e ñaamo, arooɓe ɓen no hawji, ardirooɓe Koya ga yaarooɓe Dubrika, men jonna ɓe ɗon mboyri e kafe. Kankaliba walla waɗa ɗum ɓira, ɓe yara ɓe fekka. E juulirde goo no ɗon, kamɓe julnata ɗon tigi, ko fanɗi wo 200 yimɓe fotta e ɗon mutto. Geriki. Yummiraaɓe torotooɓe, iwra e nokkeeli wano 36, iwra cimenterie, ara ɗon arda e Poorori vert. Waɗa e kunɗa futi, waɗa ɗa toori, yo o. Bunto ɗon kadi. Donc en wakkilo haa ɗum jaalo e leydi men ndi. Si ɗum jaalike, en wona yimɓe moƴƴuɓe, kala wowtuɗo waɗugol ko moƴƴi, o wona e moƴƴo. Haray kala faalaaɗo participude on programme ɗon, numéro on ko 622 27 11 67. Hein? 622 27 11 67. Ɗum ɗon ko numéro an, so tigi noddii lan, wonaa min woni jogotooɗo buuɗi ɗin on. Kono mo noddii lan, mi yeetoto mo, mi jonnay mo, jogii numéro Orange Money udditaaɗo fii mum. Mi yeetoo mo innde jogiiɓe ɓen kadi, si ɓen ɗon hewti ara hewti, min mi nanngataa ɗon peeni, si naa wonɓe ka yaasi, si noddii lan, nuli yahanee lan. Taalibaaɓe am, maa banndiraaɓe am, maa musiɓɓe am, maa weldiɓɓe am. Haray ko huunde labaande, sabu honɗum? Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, "Man fattara sa'iman." Man fattara sa'iman. Ɓe maaki, on huntinɗo hooru. Fattara sa'iman falahu ajruhu wa ajruhu wala yunqasu min ajrihi shay'un. Ɓe maaki, kala huntinɗo hooruɗo, hiɗa mari baraaji yeru kanko hooruɗo mo huntinɗaa on ko heɓaynoo kon. E hoore baraaji makko ko heɓaynoo kon, kanko mo huntinɗaa on, o ɗuytantaake. Inchallah, e ɗe yaññude ɗo bara mum on no gasa, ñande goo en wallindiroyen. Gasa ka wallindiroyen fii muɗum, kono yo wonu ko anndi, hanki Imam Baba Galle, e nder bayaana maɓɓe on, ka joni, ɓe anndintini men ɗum ko heewaa ka yewtede ka bayaanaaji, ɓe maaki miijee ko moƴƴi. Sabu kala ko yi'uɗon waɗi ka hoore leydi Allah ɗo, ko e miijo. O moƴƴinɗo téléphone, o miiji, o moƴƴini. Moƴƴinɗo toon, o miiji, o moƴƴini. O juuloyɗo, o miiji fii juulugol, o juuli. O hulɗo Allah, o miiji haa o tawi Allah no mawni, o huli mo. Kala ko yiɗaa goɗɗo waɗi, ko e miijo woni ko fuɗɗi. Haray miijoɗen ko moƴƴi. Nani? On jaaraama buy. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kono hudoro heewi. Ɗo ni, waynodiri ɗo, e alaa julde ɗo hudoro. Ene waawi noon, bannaɗi ɗo, waawi ɗum ɗo ɗon seeɗa. Eyi, haray ustaas en ko holli ɗo, oɗon anndi nde no yewte, haray woɓɓe préparé lande mum ɗe. Walla ko wiyetee kon alkhayala, neɗɗo on anndi karamokoojo no ɓee ɗo wonɓe jannude, haray ɓe anndi fayda. Ko ɗo mi yejjiti lanndagol ɓe ko honɗum yewtete. Karamokooɓe haray no anndi ko jama on ɓuri hatonjinde kon. Imaamu ɓen no anndi ko jama on ɓuri hatonjinde kon. Haray fii ka dewle, sonnaajo no lanndoo, sonnaaɓe no heewi lanndaade. Sonnaaɓe julɓe ɓen, annduɓe hoore mum ɓen, yiɗanɓe hoore mum moƴƴere aduna e laakara ɓen, ɓe hebbina e lanndagol ko honɗum ɓe duwaa moodiɓɓe maɓɓe ɓen. Enen kadi worɓe marɓe haqqillaaji, yiɗuɓe daɗoygol ɓen ñande darngal, hara eɗen heewi lanndaade ko honɗum men duwaa sonnaaɓe amen ɓen. Ka Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ɓaawo aaya o jippike, "Wala hunna mislu alladhi alayhinna bil ma'ruf." No woodani, wala hunna, no woodani ɓe sonnaaɓe mooɗon haqqeeji ɗi ɓe duwaa hettude. Mislu alladhi alayhinna, sifa ɗin haqqeeji wonɗi e daaɗe maɓɓe ko duwa ɗon hettude, bil ma'rufi, no moƴƴiri. En anndi ɗo, mislu alladhi alayhinna, Allah attori haqqeeji maɓɓe ɗin, tinndingol ko haqqeeji maɓɓe ɓuri welde yeebugol. Kamɓe sonnaaɓe. O wi'i no woodani ɓe haqqeeji ɗi duwa ɗon ɓe jonnitude. Wano non kadi kamɓe kadi no woodi haqqeeji mon ɗi ɓe duwa on jonnitude. Ko ɗum woni haqqe? Ko ko goɗɗo joganii goɗɗo, ko wiyetee haqqe makko. Naa de hakke. Ɗon anndi hakke ka Pular, ka Arabu ko kuddu, hakke. Ko pii neene mum wiyee honɗum? O heɓi hakke ka, maanaa woni huɗaaɗo. Mo ñaami ko harmi, ɓen no ñaami hakke, bi maanaa o ñaami ko huɗaa. Ko haqqe mo gaafo on, si a arii ka mufrad, fof ko haqqu wiyetee ka Arabu. Kono si a arii ka jam'u, goonga e haqqe jonniteteeɗo ko ɗon sertata. Haqqe jonniteteeɗo, kanko jam'u makko on ko huquuqu. Taw ɗum ko goonga ko haanaa jokkeede, ɗum jam'u mum on ko haqaa'iqu. Ngel ko haqqun haqqaani haqaa'iqun, haqqun haqqaani huquuqun. Haray ko huquuqu on wonɗen yewte fii muɗum ko raɓɓiɗi. Sonnaajo hino duwaa moodi mum haqqeeji heewuɗi, kono ɗi fow e majji ɗi turni naati e toɓɓe tati. Haqqe arano on ko ta'atuhu fi gayri ma'siyatillah. Ko ɗoftagol moodi makko e nder ko alaa yeddugol Allah. Si moodi makko wi'i accutu juulugol, o taw ɗofto. Moodi makko wi'i ñaamu suumaye, o taw ɗofto.